Jamhiramun bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol sar en garti hannde oɗon ñalawma alarba hawre sappo e jeegom lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habruji moɗon demgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude gueɗal ɗon toon to États-Unis ma en dutto toon to Washington kadi ƴeewen ko ñalli toon to présidence makko kanko Donald Trump e surtout supporteur uji makko ene jawi gueɗe jaltinaɗe ko fate en Epstein holno mayiri habruji men international puɗɗe ɗon toon to Burkina Faso e tumnade kadi ko yalti toon ono kamɓe laamu Burkina Faso ɓe ene wayno ɓe cammini commission électoral gonno toon wiide ɓe ɗum ɗo kadi ñaama kalis ma jaaton Sénégal kadi duttuɗen e habruji gila altini ko kewi toon kadi ƴeewen holtoɓe jaarata oɗo saaha hannde e surtout kadi caggal nde ko Nations Unies ko fati wiide wonde ko haute cour de justice mbaɗa toon Sénégal o no waɗirani wona moƴƴere kadi no jogori liggorade ni rewani lawol ma jaaton to Mali kadi hono ancien premier ministre mo Mali Moussa Mara o ñallino hanki ko toon to police enquêtete ko hannde kadi o yehino toon to procureur ɗum noon ƴeewen kadi holko takka ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma gaare desuji muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko alarba sappo e jeegom lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi en garta joni joni radio Diol Sare International dole lingu gondia kono dole radio Diol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo radio Diol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio Diol International guilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarini kono ɓamtare kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio Diol International ko Burkina, Mauritanie, Cameroun, Sénégal kono radio Diol International no haale saforore Diol Sare موجودة من أجلكم سعادتنا تكمل بالتعاملنا معكم wolo képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Diol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah so ninke radio Diol Sare a wiki temberini kas woni sababu ngona pullo capa so ninki walla wolof gueɗal ma nen eya nder radio Diol International wonandi jogiiɓe publicité ji jokkondiru eya radio Diol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto radio Diol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jam hiire mon binɗen e gardinde men ni habruji meɗen ko États-Unis ma en jaa dabol ƴeewen ko fate weeyo siftin toon ɗeɗo balɗe ɗiɗi walla baltati ɓe nuɗi surtout wonɓe diwan Ohio e Indiana e Kentucky en woni ko tuuɓoji gona tuuɓoji kadi hen saji ne kewi doole ɗum noon balɗe garoje ɗe surtout ha ɗo e wed en uddini feewi ɗo no jaten hannde ne wayni ko alhamisa subaka law ma wul no feewi température ma tello hen de 21 degré donc tugui samedi tan a yettanima yon talata garo wani koye tuuɓoji kadi ko continte tuuɓoji kadi en mbawi hewde doole hen saji en jogui keneli jahoji keneli ɗi kadi ne wawi wonde tugui 9 kilométre par heure ha yettanima 13 kilométre par heure ɗum noon kadi ne arde ndiyam kewɗam ɗum noon ko tuuɓoji ɗi kadi no mbiri ni ko tugui tan samedi garoɗo en ha yettanima talata yontere aronde habruji men toon to Washington on kanko Donald Trump en tugnade kadi ko yalti hono présidence makko kanko Donald Trump en wayno oɗo sa joni fuɗɗima haalde hannde segde goto e ardunoɓe ko wiyete Federal Reserve kanko Donald Trump en nde o foti jeeniyankoɓe haalde wonde ko miijinomo segde hono kanko biyeteɗo Jerome Powell kañum ardi Federal Reserve ɗum noon ene wayno ko e wiide makko kadi o wino ɗum ɗon arino miijoji makko kono noon ne wayno ko yimɓe wajiroɓe mbi wonde ko kala nde waɗi ɗum ɗon kadi ma waddude nokkuji ɗo ngalluji leydi ndiɗo leydi États-Unis e galluji leydi ɗi foti gooni ma wawa dillin ɗum kono en tuuma tan ko sababu kanko Jerome Powell omo jeeya kadi yimɓe wajiɓe Donald Trump no feewi ko fate surtout henna gueɗe ɗe waɗata oɗo ha joni surtout way ko en ɓeydude frais de douane aduna wi kadi tajje won dépense uji won surtout won agence uji won ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump wi ko ɗum ko hunde nde o miijino kono noon wataw décide holko waɗata
ko jiiɗa ɗum noon toon to Washington woni ko kanko Donald Trump oɗo saha joni yimɓe supporteruji makko surtout yimɓe jeeyaɓe maga nana puɗɗo découragé ade ko fate en rapport uji jaltoji ko fate en enquête mo kanko biyeteɗo Epstein Epstein ko neɗɗo mo ganduɗa maynoɗo hitande ujunnaji 2014 maaye kaso ɗum noon ko caggal nde soka lawol ɗum ɗiɗi mo kanko Donald Trump noon wayno kanko hoore makko o haali haalluji bonɗi hannde huccini ɗum démocrate en o wi ko démocrate en goni caggal ɓeɗo yimɓe républicain ji walla yimɓe jeeyaɓe magga holloɓe mettere men sibabude wonde ko wiide wonde ko enquête aji walla dossier ji kanko Epstein ɗi winomo yaltinama haalaɓe ɗi ɗum noon nde waɗata campagne makko ɗum ɗo fof yaltinani en wayno ko kanko Jeffrey Epstein ko nanɗo ko New York ko jeeya kadi ko neɗɗo joguinoɗo kalis kono en wayno koye nder hitande ujunnaji 2016 ha cukalel dewel gotel jaaroyel 14 en wayno jinaɓe muɗum nawinomo tribunal wiide ɗumen wonde ko kanko hoore makko en wayno ko o nawri cukalel ngel par force ɗum noon ko wondiri mum toon to galle makko gonɗo toon to Florida en wayno oɗon saaha kanko hoore makko walla haw wasi fawede ko fate toñangiji taw fédéral kono noon ko wawi won fof en wayno ko sokama kam 13 lewru caggal muɗum kadi e nder hitande ujunnaji 2019 ɗum noon koye lewru mai wonno ko ɗum waɗi kanko Jeffrey Epstein ɗon ɗo wonno kaso hitande ujunnaji 2019 taw kadi e nden on ɗo saaha haalluji keewi no feewi wiya wonde ko won yimɓe hewɓe ko sehilaɓe makko kadi ne liggodirano makko pour heɓde ɓeɗo sukaɓe rewɓe ene jeeya hen hono prince Grande Bretagne biyeteɗo Andrew ene jeeya hen kadi ancien président mo États-Unis Bill Clinton ene jeeya hen kadi yimɓe wonɓe kono Bill Clinton e prince Andrew kañumen fof ene wayno jeddini kalɗum haala caggal muɗum kadi en jeeyano hen wonde ko tewruji jaltuji wiide wonde ko kanko Jeffrey Epstein woni listuji kewɗi gonɗi ɗon taw ko yimɓe ɓe ganduɗa richard uji taw oɗon saaha ene jeeyano hen hono kanko Donald Trump inde makko no haala hen donc kanko Donald Trump e nder campagne makko magga nde o fuɗɗi surtout deuxiéme makko manɗa nde o haali no wi wonde ko kala ko haalti Epstein mo so tawi o laamima mo waɗ feere département makko justice yaltina dossier muɗum ha laaɓa kono noon e wayno ko tumnade kadi ko yalti ko sakkiti ko ene ɓe jaltini en film woni holla kanko Epstein ɗon ɗo wone kaso ɗo hade makko mayiti no ko film woni manque hen ken wona minute oɗon minute ko ɗum waɗi républicain je surtout en kuuri heeɗo démocrate en mbi wonde ko élection ko kanko ministre makko justice o kañum hoorumi gardiɗo FBI hono Kash Patel ɓeɗo fof démission ko wawi wonde foof en wayno ko ɗum woni joni ko républicain ji kala surtout yimɓe supportuɓe magga ko ɗum woni kala ko kanko Donald Trump woni o jampima ɗumen ɓene continue kadi wiide wonde ko ministre justice mo États-Unis hono kanko Pam Bandi kanko kadi gardiɗo FBI hono kanko Kash Patel fof ɗum démission ɗum ɗo fof noon ko sibabude no ɓe mbiri ni film oɓe gaddani walla vidéo mo ɓe gaddi taw ne waɗi vidéo ene ken waɗi hakke 12 heure no woni hen ene manki holludeɓe wonde ko Epstein kañum hoorum holno mayde mum ardi par ce que ɓe mbi ko hakke minute no woru nene manki vidéo ɗum waɗi donc kamɓe républicain oɗo saha joni ɓe namdi yo hunde yo laɓɓine ko fati Epstein ɗum noon kadi ene wayno ko hay kanko Mike Johnson gardiɗo sud représentant ji ene wayno kanko hoore makko heccitayol o haali no wi wonde ko alay saago laamu ngu ƴeewa peeje ne mbawi yaltinirde dossier Epstein taw ko dossier fof ha laaɓa pour yimɓeɓe hagguillaji men mbawa deeje kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare habluji men international guidarɗen ko toon to Sénégal ko siftinde on tan ko kanko Bassirou Diomaye Faye wonno ko to États-Unis o arti Sénégal ko ñande aljuma ɓen ɗo donc nde o arti nde kadi o tawi ko premier ministre makko ne ƴefti konnguɗi cettuɗi seeɗa ɗiɗi e makko kucciɗi kadi e leydi Sénégal donc tumnade haalluji paamaɗi ñande altine ɓen ɗo eno batuji kewɗi mbaɗini toon to présidence e ɗiɗon batuji ene jeeya hen kanko Ousmane Sonko e kanko kadi Bassirou Diomaye Faye ɗum ɗo fof kadi ne jeeya hen yimɓe ɓe ganduɗa wallannoɓe ko fate maslaha pour kamɓe koyemen beele ɓe mbawa haaldude donc tumnade article bindaɗo toon to Sénégal surtout yen tawde ko kanko kadi député maire Ahmed Aïdara député maire de Dakar o haali o wi wonde ko batuji mbaɗi toon ñande 14 lewru juillet toon to palais présidentiel e ɗum noon batuji kadi en jeeynon han kanko Bassirou Diomaye Faye premier ministre Ousmane Sonko e nder ɗiɗon batuji kadi ko batuji garɗi e nder taw kamɓe gore men fof ne wonde mettere tumnade hande kanko Ahmed Haydara o wi wonde ɗiɗon batuji kadi en jeeyno hen en tawa ɗiɗon batuji hono Abbas Fall Biram Souleye Diop e El Hadji Malick Ndiaye
tungnan hande ko haali ngal ɗo potisal kadi ɓe mbawi haalde gueɗe kewɗe surtout ko rendiniɓe ko metti goto maɓɓe fof surtout nde kanko Ousmane Sonko haali wi wonde ko toon to Sénégal en manki gardingo ala toon ɗum no wi caggal muɗum kadi ene wayno wawino yafademo kanko Ousmane Sonko walla deññude ɓernde makko kono noon kadi wi wonde kadi o wi kadi o waɗi ko ɓuuri ɗum kadi o wi wonde ko o yamiri Ousmane Sonko yo watta remaniement ministériel ko yarti e tungnade hande kanko Aydara ko haali o wi wonde ko remaniement ministériel garoɗo kanko Ousmane Sonko hawnaki maw ƴeftu yimɓe ɗiɗo taw ko yimɓe jeeɓe Pastef kadi o nana e gouvernement mo Sénégal donc sifti ɗon tan en wayno ko kadi ko ñande o ɓennama tan to kaso ɗum noon ko caggal nde kadi nde o fotte doyen de juge donc ko ɗaminno tan ko haaluji ɗi ko nanguira ko hen nanguirno ko wonde ko sababude luurodiral garnugal hakkude makko kanko e député Pastef biyeteɗo Amadou Ba kono ene wayno ko tun hande avocat ji makko kalimi mbi wonde ko procureur uji ɓeydi hen gueɗe ɗe ganduɗa ala fof ko nawdi ɗum e ko takkako eyi ɗum noon ne wayno oɗo saha joni kanko hoore makko waɗama dépôt ɗum noon mono soka haw ñaawe kono waɗi toon to Sénégal e tumnade kadi ko yalti toon to Nations Unies hono kanko reporter mo Nations Unies ɗum noon ko caggal nde kadi ndeɓe caggal kadi nde gullitali ngara e maɓɓe taw ko wulliti ko avocat ji jeeɗe cabinet VV e associé ɗum noon ɓeɗo kadi en wayno ko joɗaniɓe ɓe oɗo saha joni yimɓe tuumaɓe walla sokaɓe toon Sénégal taw ko yimɓe kadi jeenoɓe gouvernement Macky Sall donc kanko rapporteur des Nations Unies o haali kadi o wi wonde ko oɗo saha joni tribunal baɗaɗo toon biyeteɗo tribunal de haute cour ko ɗon tribunal o rewani sifaji ɗi ganduɗa henna taw ko sifaji ñawoji international walla kuule international ɗum noon kadi ene wayni ko ɓe jogui kamɓe koye maɓɓe fayre wonnande ko oɗo tribunal holko yahata ɗum noon mbi e wiide maɓɓe kadi ɗum noon ko caggal kadi nde ɓe mbawi représentude hono yimɓe ɓe ganduɗa henna taw ko yimɓe jeenaɓe e gouvernement Macky Sall ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni en wayni ko eɓe cikki wonde ko gouvernement mo kanko Bassirou Diomaye Faye ɓe goni koye hutorade justice toon to Sénégal et surtout hutorade oɗo haute cour pour ñawde kala yimɓe ɓe ganduɗa henne jeenoɓe gouvernement Macky Sall tumnade konngol kanko maître Antoine Veil ko haali ɗum noon ko goto e avocat ji gonɗi toon to baro de Paris e baro de Genève kadi en wayni ko kañumen koyemen mbawi enen liggodira kadi e yimɓe avocat ji goɗɗi toon to Sénégal hono maître Oumar Youm e maître Amadou Sall o wi wonde ko Sénégal ko démocratie ko leydi démocratie mawdi eyyi ɗum noon kadi ene wayni ko yimɓe ɓe fof wonɓe toon to Sénégal gandira ko respectude goto fof droit ji muɗum donc ene muusi ɓerɗe mabɓe oɗo saha joni pour jogade fayre wonde ko oɗo saha joni ene wayni ko ɗum ɗon wodani toon to Sénégal ko wawi wonde fof ene wayni ko ɗum ɗo kadi ko hunde ɗaminnode kamɓe maɓe ƴeftu hen ɗum ɗoji maɓe ƴeftu hen maɓe gummon ɗum siftin ɗon tan ko oɗo saha mo jartanono kamɓe yimɓe surtout henna jaaɓe opposition e surtout kadi yimɓe famille aji mumen naggaɓe oɗo saha joni taw ko en jeeya hen journaliste uji en jeeya hen kadi yimɓe mennoɓe wonde ministre uji walla wonnoɓe gouvernement ene wayno ɓe non seulement ɓe contacti Nations Unies ɓe mbawi kadi jokkodirde CEDEAO e organisation ngaji goɗɗi gonɗi toon taw ko Afrique taw Sénégal ne jeeya hen taw ko ɗiɗon kadi ne mbawi wadde intervention pour ha mbawa réguler ɗeɗo caɗele kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe leydi Sénégal ɓe jiiɗa ɗum ɗo ɗeɗo gueɗe jaaha jetto ɗiɗon organisation ngaji toon to Burkina Faso e tugnade kadi e journal biyeteɗo APA News taw ko émission mon français ɓe mbi wonde ko laamu Burkina Faso ene wayno ko ñalawma hande alarba 16 lewru juillet ɓe momti commission électoral national indépendant gonno toon ɗum noon ndeɗo oɗo goomu ko goomu laamu toppitiɗo ko fate rende ko fate woteji fewjude woteji no mbaɗirte tugnade ha hande noɓe kaleni ni mbi wonde ko oɗo organisation ene wayni ko tawama hitande foof ene ñaama ken wona 500 millions francs CFA ɗum noon e wiide maɓe ɗum ɗo kadi ko hunde lundinde kamɓe transition holkoɓe jiiɗi ko fate hen wasi bonnude kalis ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade hande konngol kanko ministre toppitiɗo ko fate administration territorial o wi momtude oɗo organisation jeeya ko gueɗe ɗe ganduɗa waylude no leydi wayata toon e waylude kadi poti likkorade donc tugnade hande kanko ministre émissaire bo ɗum noon ko gardiɗo administration territorial leydi Burkina Faso elmini oɗo goomu biyeteɗo commission électoral e ɗum no kadi ari ko caggal miijoji kewɗi kamɓe wonɓe laamu transition ɓe jogui
e kalfinde ɗum assemblée maɓɓe législative e ɗum noon ene wayno kadi ko kañum hoori mum wonno autorisé wawde addu ɗum toon to conseil de ministre conseil de ministre jooɗiɗo hannde oɗo ñalawma alarba ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe conseil de ministre ɓe mbawi kadi heɓ waɗaneɗo compte rendu pour ko fate en oɗo dissolution ko mbiyata commission électorale indépendante toon to Burkina Faso. Toon to Mali tugnade kadi e ko radio France international haali hono kanko Moussa Mara ɗum noon ko ancien premier ministre ñaldi hanki hannde fof ko ton koye enquête aji ɗum noon ko fate gendarmerie surtout ko fate cybercriminalité en wayno tugnade ha hannde ko tugnade hannde radio France international ko haali wonde ko kanko Moussa Mara o takka ko won konguɗi ɗi o huccini ɗum e yimɓe ɓe ngannduɗa en yimɓe sokaɓe oɗo sa joni en cokira sibabu no miijoji men ɗum noon en wayno ko yimɓe hawnaki wonnoɓe laamu walla yimɓe wonɓe opposition on wi ɗumen wonde komo sippoti ɗumen e nder konguɗi kadi adi kanko hoore makko ɗe o namda tan en wayno ko wonko haali hen wi wonde ko jamma ko janggi ko fof ma weeɗ en wayno won message kadi mo neldi ñande 4 lewru juillet e oɗon message kadi o waɗi ɗum koye réseaux sociaux ji e oɗon message o wino o windi nen o wi wonde ko kanko hoore makko mo jogui anniya o hutorade peeje fof pour haɓede e ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa o namda toon to gendarmerie ko wawi wonde fof ene wayni ko kamɓe enquêtannoɓe ɓe pelditino wiide wonde ko tawde ɓe gasni enquête mabɓe ɓe ɓennamo toon to tribunal donc ko tribunal o ñalli hannde kanko Moussa Mara kono ene wayno koye jamme o ruttima galle makko donc tugnana hannde haalluji kaala toon dossier o wona uddaka taw kono ene wayno ko procureur gonɗo toon to tribunal mo Bamako ene rokka ha tan continde dossier o en walla uddude ɗum so welama walla joƴƴinde dossier ha nde wela fo uddita ɗum ko wawi wonde fof en mane ko kanko Moussa Mara o wi wonde ko haqqille makko ɗi deeƴi par ce que ala ko haali ko fotani haalde kadi kala ko haali ko en ko ɗum woni ko refti hen toon to tribunal habaruji men cakkitorɗen ko toon to Nigéria ko siftindon tan ko kanko Mouhamadou Buhari ɗum noon ñande talata ɓenɗo en o sankima toon to Londres donc ɓanndu makko en wayno diwnama toon to Londres artirama toon to Nigéria ñande talata ɓenɗo nde ɓanndu yettino en wayno ko kanko gardi leydi Nigéria Bola Tinubu kañum hoore mum woni jaɓɓi ɓanndu ndu toon to aéroport gonɗo toon to Katsina State tugnade hannde article o ɓanndu ndu en wayno nawato wuro makko wiyetemo Dora donc toon Dora kadi no Dora kay article o wi wonde ko yimɓe hewɓe jaɓɓimo toon ɓanndu ndu ɓe mbawi kadi wadde cérémonie juma ɓurɗo mawnude gonɗo toon donc jiida e kanko Bola Tinubu ene jeeyano kadi e jaɓɓiɓe ɓanndu ndu hono kanko gardiɗo leydi Guinée Bissau Umaro Sissoco Embalo e mennoɗo kadi wonde vice président makko kanko Buhari hono biteɗo Yemi Osinbajo ɓeɗo fof ne tawno hen donc yimɓe hewɓe kadi mbawi ene wayno ko yettutemo kanko Mouhamadou Buhari ene jeeya yettuɓemo ɓe hono kanko Mouhamadou Buhari hono ancien président Goodluck Jonathan mo hawno e woteji en jeeya hen kadi jettuɗomo kadi hono goto ardiɓe mi hono biyeteɗo général Ibrahima Bamba Guida kani wayno ko kañum hoɗum waɗimo kuddata e hitande 1995 ɓeɗo fof ene wayno jettimo mbimo ko neɗɗo kellifaɗo e neɗɗo kadi responsable no fewi ɗum noon fof ko en wayno ko kanko Mouhamadou Buhari siftindon mo maayi ko duuɓi 92 ɗum noon o maayi ko toon to Londres bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Juillet Sare habaruji min jogon noon hannde ɗemgol Pulaar e oɗo ñalawma alarba 16 lewru juillet hitande 2025 gasi haalade yen mbaali jaam ha janggo to jarama